Jam e kisiye e moɗon nokku kala ka wonɗon e jentorde page mon on Bantingel TV. Men salmini on, men inni on ko saɗi moɗon ko toli mon. Hande kadi Allah o lanɗo on newnani en ye waawu yettude fii ko humondiri e kumpite ɗen. Kono wano wowiri noon, ado en fokkintinde, men artane on taw e toɓɓe njane ɗe wonɗen e honorde ɗen. Ko paykum markun duuɓi 8 woni ko lejal mum waawi e huuɓude ka caangol noddirtengol Wurumi. Ɗum ɗon noon haray ko fewndo ko hewtiri toon fubbagol kanko e ɗimmo e makko ɓen, ɗum ko layo alkamisa 9 octobre 2025. Murandu no feƴƴiri noon, wone ko min waawi wattude ɗum e sookeje mon ka a kumpite men ɗo. Yewte muraɗi politique ɗin ka tawata ɗo haray ko nde mojobere masirande ɗo. E haray Alliance des Patriotes pour l'Avenir woni ɗo ko holli wondema faale maɓɓe ko yo lanɗo transition on, ɗum ko kañum général Mamadi Doumbouya, waawu persantade fii ko humondiri e jullere laamu ngun. Ɗum ɗon kadi no fewndori, wonay ko min waawi wattude ɗum e sookeje mon ka journal ɗo. Sen feƴƴi ɗon, en hollay wondema welo welo wonani on nene bobo mo wujjano télé ma kisoso, ɓaytima humpitama wondema faggitiɗo waɗugol ndun muradu añini ndu e mana wujjugol bobo makko on woni ko fawa jungo e kadi bobo on hino e jang. Ɗum ɗon kadi wonay ko min watti e sooke mon ka kumpite men ɗo. Musidɓe ɓe ko toɓɓe njane ɗen ni en tinde joni firten fensiten. Mi salmintini on, en hunori, en adoray. Télé ma kisoso, haray ko welo welo woni telen ton. Ɗum ɗon noon haray ko e nder o commune Matoto. E ɓawto ɗo haray o bobo mo balɗe seeɗaje e mutude, ka tawata ko goɗɗo tuumirano wujjugol on bobo, haray woni ko wawa yitede e kadi do faggitiɗo waɗugol muradu añini ndu on woni ko wawa heññede e jogi. E nder ɗum ɗon noon en hollay wondema, Kajjatu Yatara ka tawata ko marɗo duuɓi 18, wonno ko wawi ɗo jibinde ñande 19 septembre yawtuɗo ka tawata ko bobo jiwo. Haray noon on bobo wonno ko wawi mo mutirde ka o jibini ton. E nder ɗum ɗon noon, ɓe holli wondema ko ñande weeta e denna bo woni, woni ko on bobo wujja. Ka ɓe wawa noon humpitede murandu haray service de sécurité on gilandema e commissariat central Matoto ton. Han e nandoɓe makko fop wonno ko o jonnidiri juuɗe fi ɗon darugol si waway ɗo haray a humpitade fi bobo. Ko e nder ɗo ko ɓe on ɗaɓɓitude kon woni ko ɓe wawi e haccade on nene bobo. Ka tawata ɗo ko on woni ko faggitani e wujjugol on bobo. E nder ɗum ɗon noon, e nder ko ɓe watta tewtewuje ɗen, worin haray ko hunde ngalɗinde woni ko woni sombo han o wujji on bobo. E wi makko, ka tawata himo jaatondirno e goɗɗo wonɗo leyɗe Porto, ko on o fenanno, o holli wonde makko reedujo. Ɓaytima noon hewti ka on arta ɗo haray télé makko Conakry e fii do ta on andu koye fenande o woni na o reedujo, ko ɗum waɗi han o wujji bobo on fii hollugol on ɗon wondema o jibini. E nder ɗum ɗon noon, haray kañum nene bobo on tigi wonno ko dagini ngal kumpital, ko ɓangini wondema himo wendu e welo welo fota ko wona seeɗa. Emo weltani service de sécurité en hannaɓe e jamaji ɗin fop kala ko yolli juuɗe nder murandu. O ɓangini wondema bobo makko on hino ka DPJ e kadi tewtewuje ɗen hino jokkiti. Ka sayon noon fewndi ɗon hiɓe lugginde e landagol kañum on bonaniyejo. Fii ndaarugol so somo ndano e goɗɗo hango waɗi e ndun muradu makko añinindu ɗon. Feƴƴen ɗon no mi holliri on noon ka hunorɗe fayin hara e nder conférence de presse mo ɓe waɗi e o juma tigi e 10 octobre 2025 o Alliance des Patriotes pour l'Avenir woni ɗo ko landiti haray, ardiɗo transition on, ɗum ko kañum, général Mamadi Doumbouya yo waw persantade fii ko humodiri e jullere laamu ngun. Ɓe holli noon ko waɗi hamɓe landiti ɗum. Ko ɓaytima do gilande ma e wi maɓɓe kañum général Mamadi Doumbouya ari ka jullere laamu ñande 5 septembre. Haray, piiji ɗin no yarde no haniri noon e wi maɓɓe noon. Haray jamma leydi Lagine ni fop no noddirde on ɗon do haray lanɗo maɓɓe on ko on ɗon woni ko ɓantata leydi ndin. Kono noon ande maɓɓe do e wi maɓɓe haray ko ɓaytima, woni ko ɓe satini woote fii ko fewti e jullere laamu ngun hanka sayon fewndi ɗo. Kañum général Mamadi Doumbouya ɓanginali wondema si, persantoto ma si o persantotako. Ko ɗum wayi do haray ɓe jokkuɓe muraɗi politique hino torimo do persantagol ɓay e wi maɓɓe do. Haray, fii o référendum feƴƴuɗo ɗo, holli ɗo wondema jamaji leydi Lagine ndin hino tambitimo e kadi hino jokkiti piiji ko woni wadde kon. Ɓaytima e wi maɓɓe do haray wiwɓe wi jaɓi ɓen hino ɗuuɗi moƴƴa noon ɓuri winoɓe jaɓa ɓen. Ɗum ɗon no holli wondema jamaji ɗin hino yiɗimo e kadi hino faalamo ka jullere laamu. Feƴƴe noon e holle wondema ɗo haray e parquet on telen ma ka tribunal première instance Sigiri woni ko dagini e ɓawto ɗo haray hollugol mettu ɓernde wadde toon ñande e 4 octobre 2025 e fii ko fewti ɗo haray o Wayli Mining. E nder ɗum ɗon noon haray procureur on ɓangini wondema piiji bus woni ko boni toon e kadi yimɓe ɗiɗo woni ko laje mum waawi huɓude. Ka tawata ka sayon fewndi ɗo yimɓe e 60 woni ko wawa heññeede e joge. E nder ɗum ɗon noon haray ko ɓe yaltuno hollugol mettu ɓernde maɓɓe ɗin jamaaji ɗon ko tawde ɗo haray e ɓataaki fii ko humondiri e nodditugol ɗimmo e maɓɓe goo ka sariya haray hino waɗa. Ka tawata hari jogirtude yaltituno toon piiji buy woni ko bonna telen toon. Ko ɗum waɗi ɓayti maɓɓe yalti hollugol mettu ɓernde maɓɓe ɗum ɗon noon wonno ko sakkitori no yeloraaka. Ɓayti ma ɗo haray yimɓe ɗiɗo wonno ko laje mum huɓi e cuuɗi e jawle bus bonna goɗɗum ɗum wujja. Ka sayon fewndi ɗo eɓe jokkiti luggingol tewtewuji ɗen fii anndugol ko honto turiiɗo fewti fii ko fewti e ndun muraad ɗon. Ko ɗum woni ko dagini ñaawoowo on ka suudu ñaawordu toon, ɗum ko kañum Ibrahima N Camara. No mi holliri on noon fayin ka hunorɗe ko paykun marko duuɓi 8 woni ko lajal mum waawi e huuɓude e ngol caangol uruni ɗum ɗon ɗo haray ko ɓawto e hootirde toon kanko e ɗimmo e makko ɓen fii fubbagol. Ɗum ɗon noon ko waɗi ko yo alkamisa 9 lewru octobre 2025 ka aéroport Plateau ka tawata ko secteur wonɗo ka quartier Sigiri Koura 2. Ɗum ɗon ko ka nder commune urbaine Sigiri. E nder ɗum ɗon noon haray ɓe holli wondema paykun kun ko fubbagol wonno ko hewtiri toon, si ɗum ɗon hewtitimo. Ko ɗum woni ko humpiti ñokondoɓe amen ɓe guinematin.com wonirɓe telen toon. Kun paykun ko makete hari ko Ibrahima Keita, mara ko duuɓi 8, ben makko hari hino make Amadou, nene makko hino make Hussainatou Diallo. E nder ɗum ɗon noon haray e ɓawto ɓe humpitede ardiɓe ɓen imminno kippu ka tawata ɓe wawno ƴawnude fure on. E kadi ɗo ɓaytima ɓe gayni wadde piiji ko ɓe duwa wadde kon fof, ɓe jonnutuno ɓeynguure nden fii yo ɓe waawu wattinde. E nder ɗum ɓe fewtinno haray nene ɓeynguureeji ɗin haray yewtereeji fii ɓurtugol wattangol yila e ɓiɓɓe maɓɓe ɓen fii haɗugol sifa ɗum ɗo yo waawu wattude kadi ka maɓɓe ton. Fii hombugol kumpite men ɗen en holle wondema ko yiite nge anndaaka fii mum woni ko waawi ɓuɓɓitaade telen ma Kofilani ka tawata ko district wonɗo ka sous-préfecture Kintinya, ka tawata ko yahata kilométraaji 35 hino hakkunde ɗon e préfecture Sigiri on. Haray noon ngen yiite wonno ko ɓuɓɓiti haray ɗo ka ñallal o alkamisa 9 octobre 2025 e ɓawto to haray ɗum wawde jokkitaade e o juma ɗo tigi telen ma ka bimbi. Ka sayo on fewndi ɗo ɓe holli wondema cuuɗi buy woni ko sumi, haray hollaka wondema lajal goɗɗo woni ko o huuɓi, kono ɗo cuuroy huɗo buy woni ɗo haray ko waawi sumude telen ton ka tawata ɗin jamaaji ɗo woni ko borra fota ko wona seeɗa. Mamadi Sidibé hino tawa e goɗɗo e ɓen borraɓe, haray ɗo o holli wondema ɓe borrama piiji maɓɓe ɗin fof ni, ni ɓe annda fof soko on ɗum ɓe wawata wadde. Wonin fii ko humondiri e ngen yiite ɗon tigi buy no hollude wondema ɗo ko immorde e bomɓe ma ɗon ɗo e jinnaaji ɓaytima e wi maɓɓe ɗo. E hankin e alkamisa on wonno ko yiite ngen wayi wasiɗanike, si ɗum jokkiti bimbi ɗo kadi joni ɓe annda o ko on ɗum ɓe watta. Ɓen borraɓe noon hino tori kala wawoɓe wallita e ɗo fii yo ɓe heɓu no ɓe feƴƴinira ɗe balɗe ɗo. Hiɓe tori kadi haray e gouvernement on tigi fii wallitagol ɓe, ɓe ndaara ko honno ɓe wawata ƴettitirde ndu muraadu ɗo, ɓaytima dow haray ɗum ɗo woni ko anini ɓe fota ko wona seeɗa. Nde mojobere e sonnaɓe tiggiɓe e nde mojobere masirande Ne touche pas à mon voile, haray ɗo woni ko ɓe wawi ɗo haray e weltade fota ko wona seeɗa tippude ko tawata ko ministère on tigi woni ko ɓangini wondema gilandema ɗo e fii ko humodiri e ƴettugol kaydiji ɗum ɗon noon ko wona carte d'identité, passeport ma ko way wano noon. Haray hande kadi rewɓe tiggiɓe ɓen ittintake tiggaje maɓɓe ɗen. Hiɗon gandi hari ɓen rewɓe tiggiɓe si hewti ɗon fii ƴettugol ɗin kaydiji wone dow ko ɓe yamira yo ɓe ittu tiggaje maɓɓe ɗen. Kono gilandema ɗo ɓe holli wondema ɗo hande kadi debbo tiggiɗo ittintake tiggare mum nden. Sina taw ɗo hara si tiggare nde woni ɗon, haray en bodo ƴettete ɗon wonay ko boni. Ɗum ɗon noon ɓe ɓangini wondema ɓe immineki sa rewɓe ko yaa e ɗin service ji ɗon fii ko kippa sifa ɗin piiji ɗon fii ɗo hara si ɓen rewɓe tiggiɓe yehi, hara ko rewɓe ɗimmoɓe maɓɓe wawata ɗo kippude ɓe fii ɗo harayta e bononda waɗu e nder murandu. Haray noon Ministère on holli wondema ko waɗi hamɓe ƴetti nden eɓɓoore ko fii teddingol diina kan e kadi ɓurtugol teddingol ɓen sonnaaɓe e tiggiiɓe e kadi ɗo no ɓe ndaarira ko honno diina kan e dawla kan waawata yaadirde hara fus e mum bonaali. Musidɓe yiɗɓe, en halfiya ɗo fii ko humondiri e kumpite ɗen. Mi weltanike on ko suɓɓiɗon men fii humpitagol. Si muuyo on muuyi, en tintidi e saa'i garowo ɗin fii yo mi waaw firtande on firooje kumpite goo. Wassalam.